Jam moƴƴo wale mon, banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe. Hannde ko dewo hoore biir 27 lewru juko hitaande 2023. Ina hawri e alet 11 dewo haaraan hitaande 1445, fergo ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere, inneteeɗo Allah inne, mo innde Allah innetee, innde mum rewnee heen, yo en ñallu e barke makko. Juulde mawluudu ko ñande naasaande alkamiisa 28 lewru silto hitaande 2023. Kajja Sem, debbo mo Jammel, taw sagooji ndenndi ko Fanay Ndoro galle Allah, o wi, Pulaar wi, mo suusa gite o to huttu hoore, ndaw ko selli. Natal men hannde teddiniraama ɓesngu Silɓe e Silemaaji, fedde Holko Mbiɗa Pullo, fedde ɓamtaare Jowol, fedde yiɗɓe Mustapha Diallo Ndiaye e denndaangal pelle pulaagu winndere. Kuɗol, Taan Diine Sy, sawto Koninke Leñol, wallifo Amadou Alhaji Ly, ɓurɗo nollirde Ndikkiri Joom Moolo. Banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe, jiidaaɓe to enɗam, renndaaɓe nguurndam, yiɗde kam e faandaare, yo joom jam waɗan en jam. Njaaraama.